Jam ñalle mon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe. Ɓe tonngoode mumen ceŋi e daartol e pinal fulɓe, on calminaama, onon kala e kuuɓal. On njuuraama, on mbeltanaama. En ngartii ɗo kadi e aadiiji ɗi ngoownoɗen rokkondirde aset kala. Hannde noon, eɗen njogii yeewtere meɗen ko yeewtere taarih. Jeewtoowo o kadi ko mo ngoowɗen yeewtidde, goowɗo yeewtande en, hono musidɗo meɗen Sow Samba Hammadi. Woni tiitoonde yeewtere nde ko wolde Bilbasi. Eɗen ciftina noon yeewtere makko wattindiinde nde, o haalaniino en kareeli pooɗondiral laamu e wattande laamu Sarigeeɓe. O fuɗɗinooma heñɓinde seeɗa e wolde Bilbasi, kono o yaajanooki heen. O holliriino noon wonde wolde Bilbasi nde, nde tawnoo ko nde nanaande no feewi, waɗande ɗum yeewtere heeriinde nde ɓurata. Ɗum noon, hannde oɗo ñalawma e oɗo kikiiɗe aset, 7 lewru janvier, hitaande 2023, woni tiitoonde yeewtere men. Ɗum noon ko nde ɗo wolde noddirtenoonde Bilbasi. Ɗum noon, kanko musidɗo meɗen Samba Hammadi Sow, hay gooto haalantaaki hol gonɗo Sow Samba Hammadi, sabu hankadi o woowi yeewtande en e ngal ɗo dingiral. Ko adii fof mo o haalan en nokku biyeteeɗo Bilbasi o, holto heedi. E toɓɓere ɗimminde nde, mo o haalan en wolde wiyeteende Bilbasi nde, hol haɓannooɓe, hol ɓe nde renndinnoo. Caggal ɗum, o haalan en sababuuji hare nde, hol ko addi hare nde. So ɗum ɓenni, mo haalan en tanndale ɗiɗi walla baalaaje ɗiɗi kaɓannooɗe e nde ɗo wolde nde. Gooto heen fof, hol no fotiri, hol doole joginoo. E ko wonaa ɗum ko kadi, mo haalan en toɓɓere jeeɓiire nde, e wolde nde ɗo nde joofi, ɗo nde jibini, ko nde jibini. Ene wiyee wolde nde gasiri ko poolgu Samba Gela Jeegi hakkunde hitaande 1740 e hitaande 1743. Caggal ɗum, kanko fof e foolde, e taarihiyankooɓe ene teski, o feri, o fayi nokku ene wiyee Jam Weli. E nde ɗum ɓenni nde, hono Konko Buu Muusa mo waddannoo, kañum ne woppi laamu, e woppiri ɗum biyeteeɗo Sule Njaay. Ɗum noon, Sow Samba Hammadi, aan e daartol e pinal fulɓe, amin kettima funnaange, hirnaange, rewo e worgo. Ene hettima, a salminaama, a juuraama, a bismaama e dental meɗen daartol e pinal fulɓe. Assalamu aleykum, on banndiraaɓe tawtondirooɓe ɗo e nde ɗo fallanteere inniraande daartol e pinal fulɓe, nde seernaaɓe men njaɓi udditande ɗum e jeese meɗen, mbele mbaawen wostondirde heen hakkillaaji hakke ko nanɗen e pine fulɓe e daarti mumen. Mbele ene wooda ko ɗum nafti en enen. Kadi so Allah yanti heen, wooda ko ɗaccanɗen ko jogori aroyde ko. E Allah anndi. Eɗen puɗɗoro bismillahi rahmani rahim. Eɗen njiɗi joofndirde ɗum alhamdulillahi rabbil alamin. Eɗen pawta heen salminde e juuraade e yettude seernaaɓe, sognaaɓe, ɓe hakkillaaji juumtuɗi tawndirooɓe ɗo ɓe. Eɗen ñaagondira Allah kadi nde ɗo hitaande hesere nde Allah rokki en taweede ɗum. Yo en puɗɗoro nde jam e kisal, njoofndiren nde jam e kisal, tawa ne wonde e cellal e sutura. e jokkondiral enɗam. En mbi amiin, Allah ne waawi ɗum, yo waɗan en ɗum banndam en. Eyi, ko wonaa ɗum ko, ceerno meɗen, hooreejo dingiral ngal, en calminii mo, en puɗɗoriima noon e hooreejo teddungal mawɗo dingiral ngal, woni Ceerno Abdoul Adama Sow. En ndewnii heen banndiraaɓe meɗen ɓe fof. E ko wonaa ɗum ko, en ndokkondiriino ɗo aadi, eɗen njokka e mbaadi jeewte ɗin ɗe ngonɗen e dow mumen ɗe, tawa koko jokkondiri e deeniyankooɓe. En mbaɗii heen jeewte limlimtinɗe. En ngarii haa en njettiima sababuuji loore nguuɗoo laamu. Woodii ko kaalɗen heen seeɗa, ndokkuɗen heen yeruuji ko sabubini lohre laamu ngu, haa ko rewi heen, ko rewi heen. Ewa, caggal mum noon, paamondirɗen wonde ɓaade wolde Bilbasi ko yeru e yeruuji do kollirɗi sababu wonde laamu deeniyankooɓe hankadi koko naati e cilsilti muɗum. Paamɗen wonde ne yooɗi mbaɗen heen yeewtere tan, hay sinno waawaa huftidinde, enen en mbaawaa waɗde jeewte kuftidinooje. Kono kam ma e wood heen ko meftuɗen walla memɗen, mbele kam hakkillaaji banndiraaɓe meɗen ɓe njowoo, walla njowtoo, walla njokkitira miijooji mumen, ko woni sababu loore laamu deeniyankooɓe. Ko e ndii ɗoon mbaadi noon, bannda men, miijiɗen wonde ene moƴƴi ɓaade wolde Bilbasi ko wolde ronkunde majjude e taarih Fuuta, ronkunde maayde e taarih Fuuta. Waɗi noon kala ɗo deeniyankooɓe kaala, kala ɗo ɓe kaala, kala ɗo ɓe njeewta, ma wood maale gootgol maɓɓe e markude ɓe diiwanuuji meɗen ɗi mema, ene satti heen ɗo memetee sawa wolde Bilbasi artaani hay sinno koye daari. Ko wolde wande batte no feewi e taarih Fuuta. Kadi banndiraaɓe meɗen awluɓe e oɗon sahaa ko ɓeen njoganoo, wan noon ndeen binndi hay sinno ne kuutoree keewaani. Ko kamɓe ngonnoo defte Fuutankooɓe, ko kamɓe ngonnoo hakkillaaji mumen. Kadi Allah ne rokki ɓe yaayre, yaajde hakkille e deeƴde koye. Eɓe mbaɗa noon gannde maɓɓe walla gannde pewtuɗe nguurndam meɗen hunuko totti nofru. Ari haa yettii ɗo njettiɗen ɗo. Haa woodi heen ko watti winndeede, haa woodi heen ko watti yeewteede, haa hankadi Allah addanii en mbaadi waawde haalde tawa en njooɗondiraani. Kadi Allah addanii en haalooɓe, addanii en kadi winndooɓe, rokki en kadi hakkillaaji waawde faamondirde e ko kaalaten ko goo, e waawde ittondirde kumpa e ko taweten e binndi he ɗiɗi, wonande yoga e meɗen nanooɓe, yiyooɓe binndi ɓe. Bannda men, on njaaraama. Eyi, hannde yeewtere men ko fewti koye wolde Bilbasi. En mbii wolde Bilbasi ene hawra walla kam hakkillaaji ne ɗeɓi fottude ɗoon. Waɗi ko hitaande 1739 hedde heen, haa hitaande 1000 e batte mayre noon joofoyta tan e haqiiqa ko lebbi seeɗa yeeso muɗum. Hol To woni Bilbasi? Bilbasi ko nokku gonɗo e Jowol worgo, so a arii haa yettiima Kayhayɗi wonande annduɓe ɓe, a ɓenni a fewti hedde funnaange, ngaraa haa Jowol rewo ɗo, hakkunde mum e Kayhayɗi ko 18 kilomètres. So a arii haa yettiima Jowol ɗo, Jowol Muritani ɗo, a weddiima gite ma bannge worgo, dunndu njiyataa ɗoon ndu walla gure njiyataa ɗoon ɗe, ko ɗeen, ko ɗoon woni Jowol worgo. Jowol worgo noon e Jowol rewo ko gure ɗiɗi puneeje. Gooto heen fof ko kañum woni wonngo ngo. E funeeɓe seerndetaake. Wannoon eɗen nganndi e haala fulɓe wonde ko maa rewo ronka nde worgo hoɗa. E daarti fulɓe ko o ga bannge ngummoriɗen. Ngarɗen haa njettiɗen ɗo hankadi daande maayo ngo taccuɗen. Waɗi noon ene waɗi jookli ɗi ngannduɗon heen seeɗa. Muhimmu ko ɗoon woni Jowol worgo. Ene ɗamina, ene sikka ko ɗoon kadi Sammba Gelaajeeji jibina. Jowol worgo noon, sa jiimi koye caanngol, caanngol ngol wiyetee ko Yajja. Ko caanngol baɗowol ndiyam ndunngu, wanno no yulyultondiri ɗo ene maayo, ene fayi e pale biyeteeɗe gafeeji en, njaha haa yeeso maayo ngo selselta ɗoon seeɗa, paya Ƴiwel en, ɗum ko pale mbiyetee noon, ɗo bannge e diiwaan Fuuta worgo ɗo fuɗɗoraade Jowol ɗo. Ɗoon noon, so a arii haa Jowol worgo ɗo, a taccitii maayel Yajja ngel, ngel waɗa ndiyam ndunngu, so tawii ko ceeɗu noon yoorat. So a ƴeeŋtii ɗoon, paya wuro subalɓe ne wiyee Doondu. Hade ma yettaade Doondu noon, aɗa wirtoo pale ene mbiyee Moodi Makam, pale nen ɗoon seeɗa bannge funnaange o e hiirnaange o. E so tawii a ɓennii ɗoon, ngaraa e njammon ɗiɗo potta. Njammon ɗiɗo potta ko jamɗe, no wiyetee, ko jamme cowe ngonnoo ɗoon, minen kam min njiiɗe, ko yooro ngo o wari ɗe. So tawii a ɓennii ɗe ɗoon, njettoɗaa Doondu. Boowal noon, nen ɗoon jaajngal no feewi. Ko ngaal boowal banndam en wiyetee Bilbasi. Bilbasi firti, o ɗeɓata waade tan kono nokku wayata kono champ de guerre ni, ko champ de bataille ni. Ene hay ooga bannge, wan noon ko sawndi Jowol ooga bannge, Jowol Muritani ooga bannge, e oto bannge fof ko boowe. Ene satti heen boowe ɗo jaambareeɓe deeniyankooɓe pelɓondiraani. Kono ene sikkaa ko oto bannge woni Bilbasi o. Mbaasen noon faaydude ɗo wiyetee boowal Bilbasi e ceenal Bilbasi. Ceenal Bilbasi woni ko gaa e tufnde he, so a taccii tan ɗo Jowol ɗo mbiimi on ɗo, a taccii tan a heetti oto bannge. Ceenal ne wonnoo ɗoon danewal tal, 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 ene waɗi heen ni ne haawni seeɗa. Ko ngaal ceenal ko ɗoon njaɓɓataa ɓenna ngaraa e ŋoral maayo he. Ngaal ceenal wiyetee ceenal Bilbasi. Donc, boowal Bilbasi e ceenal Bilbasi, to o e gaa o fof semmbolinta to bannge taarih, ko ɗo nokkuuji ɗi ngannduɗaa geɗe keewɗe doole e bannge pelɓondiral jaambareeɓe e waɗii ɗoon, tawa koye sahaaji ɗi ngannduɗaa ndeen Fuuta waawi wasaade heen walla wastaade heen tan ko biyeteeɗo ko jaambaaro, e fawaade noon e sahaa mo ngannduɗaa ko deeniyankooɓe njiimi Fuuta, tawa njiimiri ɗumen ko kañum en peewni leydi ndi, tacci heen becce mumen, ponndi heen noon coggu e ngurtiigu. Mi arta. Bannda men, ko ɗo woni Bilbasi. Ko ngal ɗo boowal woni boowal Bilbasi. Ɓaade noon kaalaten ko wolde Bilbasi woni hare haɓaande e ngal ɗo boowal, wiyaa noon wolde Bilbasi, hare nde joftinaa e nokku ɗo haɓaa ɗo. Hol hamnooɓe ɗoon haa ronka yejjiteede? E fottunoo ɗoon ko biyeteeɗo Samba Gelaajeeji e Konko Buubu Muusa. E hitaande 1739, tawa kadi koye waktu ceeɗu pulum. E mi haalani on, onon kam hankadi won ko ngannduɗen heen. Diiwanuuji meɗen ɗi, so tawii ceeɗu arii, ene wula no feewi. So tawii sagataaɓe kawre boowe baaɗe ni, e ɗum waɗat haala no feewi, no feewi. Haa teeŋti noon, so tawii kawri ɗo wiyetee boowal Bilbasi, tawa ko nokku foonde, filta heen e yanoya to ceenal Bilbasi, tawa ko nokku ceene. Conndi dow, kure dow, nguleeki les. Worɓe ne mbaɗa taama kuru ne takkondira becce. Ko ɗo woni ceenal Bilbasi, ko ɗo woni wolde Bilbasi. Mi arta. Hol hawrunooɓe ɗoon en naamndiima. En mbii hawrunoo ɗoon ko Samba Gelaajeeji e Konko Buubu Muusa. E ɓee ɗo en njiɗaa artude e to bannge heen ɓuri, en njiɗaa ɓurde yaañaade heen no feewi. Waɗi noon en kaalii ko heewi ko feewte ɗii ɗo galleeji deeniyankooɓe. Ɗo sakkisii ɗo tuggandema tan koye sawa laamu, haa yetti ko sawa laamu ɗacci, woni Sire Sawa Laamu e Bookar Sawa Laamu. Sire Sawa Laamu ko kañum jibini Bubakar Sire Sawa Laamu. Bookar Sawa Laamu o ko kañum jibini galle Gelaajo Tabaraga woni Gelaajo Bookar, Gelaajo Bookar woni bammum Samba Gelaajeeji. Alors que no wiyetee, Konko Buubu Muusa jibini ɗum ko Sambooli, jibini bammum ko Sambooli. Sambooli o dañji mo koye sarakulle gooto debbo ene wiyee Muusa. Sambooli dañji e makko biyeteeɗo Buubu Muusa. Buubu Muusa jibini Konko Buubu Muusa. Konko Buubu Muusa to bannge asko ɗeɓata waade kono ɓii Samba Gelaajeeji ni, wan noon Samba ɗeɓi, Samba sawnondiri e asko koye baam makko. Sawnondiri e asko koye Buubu Muusa. Konko noon ko ɓiɗɗo. Eey, hare noon arii hakkunde maɓɓe. Wan noon ɗo kaalaten ɗo, diiwaan e nder ɓesngu maɓɓe he, e nder galle maɓɓe he, oo ɗo galle Yaalalɓe o, ɗum jiiɓiima seeɗa. Eey, mi arta. So tawii en puɗɗoriima Samba Gelaajeeji, ɓaade ko oon woni mawɗo to bannge manngu, hay sinno ko ene waawi o hecce mo haɓata o hecca mo seeɗa. Mbi ene sikka e fawaade e annduɓe meɗen e wittiyankooɓe fulɓe ko mbinndi, wonde Samba Gelaajeeji en kaali jibinaaki ko ɗo Jowol worgo ɗo. Won wiiɓe ni o jibinaa ko ɗo Njammon ɗiɗo potta ɗo. Muhimmu haalanen ɗoon, haqiiqa kam hawraama ko ɗoon o jibinaa, ɗo Njammon ɗiɗo potta ɗo. O wuurdi noon e, ɓe mbii o jibinaa ko hakkunde hitaande 1698 walla hitaande 1700. Ene sikka Heewɓe ne nanngi hitaande 1700 nde woni 1700. O wuurde e baam makko noon, kono abboya hedde duuɓi 20. Eey, kanko Sammba, baam makko wiyetee ko Gelaajo Bookar Tabakali Sawa Laamu Yero Jam Koli Teŋel. Baam makko noon ɓuri anndireede ko Gelaajo Jeegi. Jeegi o ene wiyee ko yummakko wiyetee noon. O joftinaa ko yummakko kanko baamum Sammba Gelaajo Jeeji o. Ko Sammba Gelaajo Jeeji noon, mbiyannoomi ko Gelaajo Jeeji o e hoore muuɗum, ko kañum laaminoo wonde aree laamu caggal nde liɓi laaminooɗo, nde nganndi o wonnoo ko kamalinku. Kamalinku woni e nder yuɓɓo deeniyankooɓe, kala baɗaaɗo satigi fiila ene jogii cawndotooɗo ɗum, kañum wiyetee ko kamalinku. Eey, so tawii piilaaɗo o janngo jam yiyaaka walla won ko heftii ɗum, ko kamalinku o joottotoo e jappeere. E kanko Gelaajo Jeeji o ɗeɓi profitde jiiɓondiral e ko ari e iwdi Siree Sawa Laamu ko. Wan noon Siree Sawa Laamu en kaali, wonno yiɗi weñcitirde geɗe ɗe. Ɗum addani Sammba Booli ferde. Nde Sammba arti nde hefti laamu, yehi, Sammba Booli nde arti nde hefti laamu, yehi haa ɓooyi kadi laamu hefta e juuɗe muuɗum. Daal ene waɗde ni, ene waɗde ndaa ni haa kanko Gelaajo Jeeji o woni baamum Sammba o, o felliti kanko ne heftude laamu, o waɗi no annama coup d'État ni. O jooɗii e jappeere hitaande 1710. O jooɗii heen haa hitaande 1718. E o maayi noon ko hare hakkunde makko e Bubakar Siree Sawa Laamu e waaɓe noon. Ko ñande 4 lewru octobre, hitaande 1718. Kadi o maayaani e saraaji ga, o maayi ɓe mbii ko to wiyetee Añam. Mi arta. En paami bannda men waɗde ko wiyetee Sammba ko luuti ko, o wonaa luuti. Baa makko nde maayata tawa omo yaara hakkunde duuɓi 18 e duuɓi 20. O wonaa luuti. O wuurde baa makko. E so tawii ko kanko Sammba to bannge yummakko, haalaaji keewɗi ene njalta heen no feewi, no feewi. Yummakko kam wiyaa wiyetee ko Kummba Joorngal, ɓii Joorngal Malik. Ko ɗum ɗo woni ko anndaa heen ko laaɓti ko. Ene waɗi noon e defte winndiyankooɓe ko wayno Siree Abbas o e ko way noon. Ene wiya wonde kanko Sammba yummakko iwdi mum ko to Saybooɓe. Eey. Kanko Sammba o wiyaa ko ene laaɓti, ko jaambaaro no feewi, no feewi, no feewi. Gila o jibinaa tan, ene waawi taw ɗo fuɗɗii ɗo bewre ne heen, parce que Sammba ko bajjo. Eɗen keɗoo daarti Amadou Mali Kamarel. Eɗen keɗoo daarti goɗɗi e goɗɗi. Ene waawi kanko nde o dañaa nde hankadi tawa baabiraaɗo o won ɗo tolnii duuɓi. Eɗen nganndi ko wiyetee ko leelɗo e nder inɗe fulɓe won ko firtata to wonande yummum walla wonande bammum. O jibinaa ko bajjo, o tawi bewre, o tawi laamu, kadi Allah rokki mo jogaade hakkille muuɗum, o way noon. Gila ko cukalel o wonaa neɗɗo ɓe mbii beeɓɗo no feewi, no feewi, ko o neɗɗo jaawɗo weñaade. Kadi alaa ko ruttantoo caggal muuɗum. Ɓe mbii ko noon o wayi. Waɗi noon gila ko cukalel omo heewi felɓondirde e baaba o. O weeɓaani ardaade no feewi, no feewi. Nde yahnoo haa ɓooyi, hankadi o yalti galle o, ko kewi caggal makko, ko kewi heen. O arti hankadi, taw o yehiino ɓe mbi hedde Ɓunndu. O arti noon hankadi o fottani laamu en kaali. Ko addani deeniyankooɓe ko loode ko, yiɗde gooto fof fooɗanaade laamu ngu ne heen. Nde o arti nde noon, hankadi o fuɗɗi kanko ne yiɗde teeɗanaade laamu. Diiwanuuji ɗi o haɗi leydi ndi yeedde, o haɗi Fuuta yeedde. Sahaa e sahaa fof ko Sammba yani ɗo, sahaa e sahaa fof ko Sammba yani ga, sahaa e sahaa fof o ridda remooɓe, o laawa aynaaɓe, o weña diiwanuuji ɗi. Hankadi yimɓe ɓe mbatti hulde. Haa awluɓe oɗon sahaa, so ne kaala haala makko e d'ailleurs ngol konngol ne woodi haa jooni, eɓe mbiya mo Sammba sooyni demaaɗe saka ɗe ndemanooka. En laawgu noon, e no hamminiri ni, Allah rokki mo o dañi semmbe waawde heftude laamu. O jooɗii e laamu hitaande 1725. O jooɗii heen kadi haa hitaande 1735. Firti Sammba laamu muuɗum ngadanu jooɗiima duuɓi 10. E wiyeede mo noon Sambayel mo laamotaako, firtaani o laamaaki. Ɗo ene laaɓti omo laami. Mi arta. So en ngartii ga e Konko Buubu Muusa, hol gonnooɗo Konko Buubu Muusa? Mbiyen tan wonde Konko Buubu Muusa woni baamum ko Buubu Muusa. E Buubu Muusa jibini ɗum ko biyeteeɗo Sambooli. Sambooli woni ɓe ɓurɗo lollirde e taarih Fuuta Saabooy. Ko nii wayata: Konngo ko ɓii Buubu, Buubu ko ɓii Saabooy, Saabooy jibini ɗum ko Bookar, Bookar o jibini ɗum ko Sawa Laamu, Yero Jam, Koli Teŋel. Ɗum ko to bannge gorol makko, baam makko, kanko Konko Buubu Muusa. So tawii en ngartii ga yum makko ga, yum makko, yummum Buubu Muusa, yummum Buubu Muusa wiyetee ko Muusa ko Luuti, jeyaa ko to wiyee Tiyaabu, Tiyaabu neno sara Bakel. Kanko yummiraaɗo o ko ɓii laamɗo Tiyaabu woni Tunka. Tawa ɗo ɗo Tiyaabu ɗo jogii ɗoon lefol laamu ko wiyeteeɓe, yetteteeɓe Baculi. Eey, hakkunde Sammba Gelaajeeji noon e Konko Buubu Muusa, ko nii jiidigal ngal wayi. Eey, Bubakar Tabakali, so en njaarii bannge, kanko dañi Saabooy, Saabooy dañi Buubu, Buubu dañi Konko Buubu Muusa, tawa tan koye koyngal daɓɓitngal. To bannge keddiiɗo to, kanko Bookar Tabakali woni Bubakar Saw Laamu, ko kanko jibini Gelaajo Jeeji walla Gelaajo Bookar. Gelaajo Jeeji jibini ko Sammba Gelaajeeji Sammba, ko Bajjo o wiyetee, ko Bajjo, ko Bajjo. Eey, wadde so tawii en paamirii nii henna, ene ɗeɓi waade no Sammba to bannge asko ko kañum woni baamum Konko Buubu Muusa, wan noon asko ngo yaltiri wonde ko Buubu Muusa e Sammba cawnondiri. Ene waawi noon, laaɓaani mi ɗoon no feewi, ene waawi tawa won ko joganii Sammba seeɗa. Mo himmu kam to bannge asko maɓɓe ko nii wayi, no wayi tan no galle o ko galle gooto nii, kono seyɗaane laamu arii hakkunde maɓɓe. Ɓe mbaddi e nde ɗo wolde, anndiraande wolde Bilbasi. Mi arta. Eyi, Konko Buubu Muusa noon, kanko oo ɗo Konko Buubu Muusa, ko kanko ittunoo Sammba e jappeere muuɗum. Aha. Ko Sammba ittunoo baam makko e jappeere. O ari kanko ne o itti Sammba e jappeere hitaande 1735. Ko ɗoon noon Sammba ne ruttiti, en kaali deeniyankooɓe, kala e maɓɓe liɓaaɗo ɓaade maayaani woɗɗaani. Kala e maɓɓe liɓaaɗo ɓaade maayaani, yahat yiiloyo safalɓe, yahat yiiloyo ormankooɓe, yahat yiiloyo ɓe wallondiri, ara ƴeewa heftude laamu. So tawii dañii moƴƴi, so jaɓaani, so dañaani kam, ene haɓee hare muuɗum normal. Mi arta bannda men. Oɗo mon ñaagi yaafuya de bannda men ko on paami. Njiɗmi wiide ko mi refta ko on ɗeɓaani nande ko ɗo ko seeɗa ko. Wiimi deeniyankooɓe sahaa maɓɓe kala piilaaɗo ene waawi taw wonɗo ɓii bammum joñii ne feewnitanoo ɗum. Aha, ɗo sakkitii e laamuuji maɓɓe ɗo ko noon ɓe mbayi. So tawii follaama, ittaama e laamu, ma daama maayaani e hare he, koko feewnitoytoo. En njii no Boubacar Siré Sawa laamu waɗi. En njii won yoga e maɓɓe no mbaɗi. Eey, en njii ko jogori addude ɗo pelɓondiral Konko Buubu Muusa e Sammba ko. Sammba ko kañum laaminoo, Konko yehi yiiloyi konu, ari ɓuri mo doole, yantondiri e tuubakooɓe safalɓe ɓuri mo doole, itti mo. Eey, kanko ne Allah waɗi o maayaani e hare he, o ɗaccirta noon, kanko ne o yehi yiiloyaade koyngal konu. Ko ɗum ɗo woni no paamirton tan. Jooni noon, kanko Sammba o yehi feewnitoyaade kanko ne. Nde wonnoo noon ko neɗɗo pidduɗo no feewi, pidditnooɗo Fuutankooɓe no feewi, no feewi. Yimɓe ɓe ene nganndi ma daama o maayaani ko gartoowo. Jaagol makko noon feewnitoyaade mo e gartugol makko yiɗde heftude laamu, jibini ndeeɗo wolde wiyeteende wolde Bilbasi. Wadde banndam en, en paami holko woni sibaabu wolde Bilbasi. Sibaabu wolde Bilbasi tan ko hareeji tawa ko to bannge pooɗondiral laamu, tawa renndini ɗe ko deeniyankooɓe woni yaalalɓe laamotooɓe ɓe, ardiiɓe deeniyankooɓe ɓe, tawa gooto e maɓɓe fof ene fooɗanoo lefol laamu ngol. E kala mo taanum meenno laamaade walla mo bammum meenno laamaade, ko ɗum fooɗantoo. Hankadi hakkillaaji ɗi ngonti hakkillaaji harbiyankooɓe, haa ɓe ɗeɓini yejjitde wonde kamɓe ko ɓe dañɓe leydi, ɓe njehiino haa ɓe peewniti, haa ɓe peewnitanii hankadi dañde dowla. E waasde ɓe waawde yaafondirde, waasde ɓe waawde rewondirde, e jibini ɗiiɗo hareeji. Waɗde wolde, hareeji keewɗi. Waɗde wolde Bilbasi ko wolde ɓurnde bonde e hareeji ndi deeniyankooɓe kaɓatnoo walla yontaaɓe deeniyankooɓe kaɓatnoo, tawa woni sabaabu mum tan ko yiɗde jooɗaade e jappeere laamu. E waɗde bannda men Sammba follaama, yehi yiiloyaade koyngal konu. Konko Buubu Muusa jooɗiima hitaande 1735. Eey, Sammba kañum follaama yehi. Ɗo Konko hefti jappeere ɗo, won ngaddiin mo addi e bannge laamagol muuɗum, welaani tuubakooɓe. Oɗon nganndi en kaali haala maɓɓe jooɗinooɓe to Ndar ɗo ɓe. Eey, ɓeen ɓe cikkatnoo ko so tawii ɓe keftii laamu e Sammba, ɓe ndokkitii ɗum Konko, Konko ene waawi wallude ɓe jokkude ko ɓe mbaɗatnoo ko, woni njeeyguuji maɓɓe ɗi ɓe mbaɗatnoo ɗi, haa teeŋti noon e njeeyguuji ɗi ɓe mbaɗatnoo e yimɓe ɗi. Ɓe ngarat gaa ga palol meɗen Daande Maayo ga, tuggude ɗo Ndar ɗo tan haa yettii ɗo joofoyi to oo to bannge e ooga bannge. Woni haqiiqa maɓɓe ko julaade ɓe yimɓe tan. Ɓe njokkondiray laamɓe, mballita ɓe. Eɓe ndoondo ɓaleeɓe, eɓe paara ɗum en to ngannduɗen to. Konngo natti jaɓde ɗum. Safalɓe wonnooɓe e diiwaan he ɓe, wallondirannooɓe e laamɓe, mbele ne mbaawa kañum en ne wallondirde e tuubakooɓe, wooda ko ɓeen ndañi heen, wooda ko kañum en ndañi heen, taw koye keeseeje fuutankooɓe, Konko saltii ɗum. Maanam hetti ɓe hakkillaaji maɓɓe. Wonaa ɗum noon kamɓe ɓe cikkatnoo. Kamɓe ne, tuubakooɓe ɓe surtout, ɓe nduttitii kadi e yiɗde yiilaade holno ɓe kodori Konko Buubu Muusa. Sammba mo ɓe limnoo o ɓurtanii ɓe Konko mo ɓe lammini o. O ɗum ɗo addi ko arata ɗo ko mi ar. E Sammba nde yahata ene yiiloyo koyngal konu to bannge safalɓe e to bannge ormankooɓe, haa e baawɗe Allah, o fotte tuubaak gooto ñande 5 lewru Mbooy, woni mars, hitaande 1786. O fotte tuubaak gooto julanke jooɗiiɗo ɗo Ndar ɗo, ene wiyee Jean-Claude de Saint-Tadon. Oɗo noon Jean-Claude de Saint-Tadon, o ko oɗo faamondiri e Sammba. Maanam, yiɗi toon, nulaa toon, walla no ruttori toon. Sammba ene yiɗi heftude laamu, tuubaaku o yantude tuubakooɓe heddiiɓe ɓe ene njiɗi balluɗo ɗumen liɓde Konko. Eey, ɓeeɗo so kawri ene njaawa ko no paamondiri. Sammba yaawi faamondirde e Saint-Tadon no feewi. Saint-Tadon holli mo wonde so tawii o jaɓi, ma ɓe ciifondir nanndiral, tuubakooɓe mballa mo kanko Sammba liɓde Konko. Ma ɓe ndokku mo kaɓirɗe kese ɗe fuutankooɓe nganndaa. Ɓe ñaaganoo mo kadi ballal to bannge safalɓe heddiiɓe ɓe, mbele ene mballa mo kanko Sammba waawde follitde Konko e laamu. Ko e nder ndii ɗoo mbaadi e ngal ɗoo nanndiral, e hitaande 1736, e kaɓirɗe ɗe Sammba rokkaa ɗe, yalti heen ko mbiyaten ko Buuse Larwaay. Buuse Larwaay ko fetel, mi arta. Eey, Buuse Larwaay ko fetel. Ko innde nde tan, ko nde fulɗinaande. Ko Boucher le Roi woni ɗo fetel o feewnaaɗo. Ɗum ko nokku nena diiwaan no Farayse ɗo. Fetel o ko toon ummi. Ko petelaaji noon ɗi enen en nganndaa. Waɗi noon, ɗii ɗoo ko petelaaji kesi. Ene jogii ɗo memetee e majji, ko fellat tan dartotaako. Enen petelaaji meɗen, ngannduɗen ko wiyetee ko loowe loke. Eeyi, fetelaaji walla ene jeyaa e petelaaji ɗi ɓe ndokki Samba Gelaajeeji o, oo ɗoo fetel, Fuutankooɓe ne mbiya mo fetel debbo jinne, loowetaake, kapsintaake, ngal leggal kire, ngal leggal jalambani, serdu kire. En nganndi fetel o sifaama. Mi arta. En kaali, wonaa fetel debbo jinne, ko fetel tan, kono ko fetelaaji enen ɗi en nganndaa. Kadi jinne o fotata wonde ko tuubaak o tan wonata. Ko boɗeejo coy, ko sukundu juutndu, ko neɗɗo e bannge sifa mbaadi ene woɗɗondiri e sifaaji meɗen enen ɗi ngannduɗen ɗi. Kadi ɗemngal ngal haalata ngal nanetaake. Ko ɗum woni jinne o. Fetel o ne, ɓaade ko fetel goɗɗondirɗo e petelaaji ɗi njogiɗen ɗi, kaawisaaji ɗi Fuutankooɓe njiyi e oo ɗoo fetel o, mbii mo tan oo ɗoo fetel ko debbo jinne foti rokkude ɗum Samba. Waɗi noon enen petelaaji ɗi njogiɗen ɗi, eɗen nganndi ko loowe loke. Ko idii fof goo, saɗa liggoroo petelaaji ɗi, ko idii fof a ƴeftat conndi mbaɗa e newre ma, sallini haali, ene heewi wiyde joom newle niiliinde. Conndi watte koye newre junngo. Ngitta conndi e allaadu, mbaɗa ɗum e newre junngo. Eeyi, conndi ndi mbaɗɗa e newre junngo ma ndi, mbaɗa ɗum e nder fetel. Mbaɗta heen ko morsoyel bagi no wayi waawde fof. Ndewna ɗum haa jooɗoo to wuddu fetel to, ndillina ɗum haa ngannda woodi no wayi. Eywa, so ɗum ɓenni, ndeftina heen ko wiyetee ko bajjinel, ngorworoɗaa ɗum haa ngannda yettiima fulkuru fetel. Eywa, naatna heen ko wiyetee ko kural njamndi ɓaleeri, ɓeyda heen tuppo. Eey, nguddita ko wiyetee ko rawaandu. Mbiyannoomi e nguddita ngelooba ba, cuuta ɗum. Mbaɗa to les mum to kafsin boɗeejo coy. Eywa, to les fetel to, ene woni toon ko wiyetee rawaandu. A ummini ga ngelooba, a ƴefti kafsuni, a waɗi e ɗo fellirteeɗo, ɗum woni simin, mema les, mema rawaandu ndu, nduttina ɗum caggal. Ngelooba dow ba yana e kafsine o. Kafsine o yana e ko woni les muɗum ko jamngel gongel ɗo, ngel woni simine o. Fiyande ɗojja, wooda ko kewi. Enen ko wayndaani, ko hono ni petelaaji meɗen liggorte. So tawi a luujiima fiyande kadi pada. Eɗen nganndi kadi hayno loowirtee ni waɗi ko peɗeeli, ko ɗum mesurirte. Ene waɗi peɗeeli tati, ne waɗi nayi, ne waɗi joyi, haa ko pellata ko. Daawal gonngal hakkunde mooɗon ene fotiri mawnude e holno njiɗirɗa kural ma yetto ɗum. Bannda men, ko ni woni enen ko ngannduɗen. Samba kañum Allah walli ɗum yindire e tuubakooɓe dañi ko wona ɗum. To bannge kaɓirɗe koy, nganndon woodi ko wayli. Fuutankooɓe ɓe ɗum ngannda. Kanko fof noon, Samba e dañde ɗeeɗo kaɓirɗe, e feewnitaade mo tigi rigi, rigi, rigi pour hare nde waɗa nde, Gila hitaande 1736, o yaawaani udditde jeynge. Waɗi noon alay sago wooda ko no waɗa. Waɗetee ko alay sago o daña konu. Konu ngu noon, tuubakooɓe mballi mo. O dañi safalɓe, woni ormankooɓe, njante makko. Tuubakooɓe kadi ndutti mballi mo. O dañi kaɓirɗe. Kadi oo to bannge ka, bannge dehle ga, Satigi Degle woni saybooɓe wonɓe ɗoon ɓe, gila nde Sawa Donde wara, kamɓe hankadi ɓe pelliti laawaade, ɓe mbayno taƴiiɓe laamu central Fuuta ngu ni. Kamɓe ne ɓe mbaɗi satigi maɓɓe. Ɓeeɗo Deklenaaɓe e saybooɓe, kañum en njokkondiri koye safalɓe Baraknanaaɓe, kadi kamɓe ɓe ngondi koye Sammba. En paami ko tagi hare nde waasde yaawde tan dillude ɗoon e ɗoon. Wadde en paami hol ɗiɗo konuuji baddooji ŋaasa ŋaas ɗo Boowal Bilbasi ɗo. Konu heen ngootu ardii ɗum ko Sammba Gelaajeeji. Tawa konu makko ngu ene waɗi safalɓe ormankooɓe, ene waɗi safalɓe Baraknanaaɓe, ene waɗi saybooɓe ene ndarii to bannge makko, ene keette makko. Ene waɗi kadi julankooɓe tuubakooɓe jooɗiiɓe to Ndar, ɓeene ngonde e makko. Kadi omo jogii kaɓirɗe kese ɗe ngannduɗaa Fuutankooɓe nganndaa. Ɗum ko bannge Sammba Gelaajeeji to. To bannge Konko Buubu Muusaa to, ko kañum woni konu kuccitngu e konu Sammba. Konu Konko Buubu Muusaa woni heen ko Fuutankooɓe no potirnoo, kañum en fof. Woni heen ko seɓɓe guerrierji, woni seɓɓe ɓe ngannduɗen ɓe. Woni heen ko sooninkooɓe. Waɗi noon, eɗen nganndi Konko Buubu Muusaa, en kaali koyngal makko to bannge taaniiko debbo koye Tiyaabu jeyaa. Kadi Sarakulleeɓe ne tiiɗi fimde oɗon bannge no feewi. Tuubakooɓe njiɗi waɗde feere fof mbele yerɓinde ɓe, mbele kulmina ɓe, walla ngirboo ɓe, walla ko wayi noon, mbele eɓe caloo wondude e Konko, kono ɓe njaɓaani. Kadi kala yontaaɓe Fuuta ngoni ko bannge Konko Buubu Muusaa. Eɗen limta ɗo noon won yoga e seɓɓe ɓe ngannduɗaa ene ngarta e daari, kadi tawa yoga heen ene tawa nde ɗo wolde Bilbasi. Konko ene wonde e Mawndu Gaale. Kamɓe mbiyata Mawndu Kummba Kañaani hirto mata e ngaari wonda Allah wiya meeɗaani. Ɗum ko to bannge Amadou Mali Kamarel woni coñce darti. Omo wonde e Fuuybota ko Baydi Maam Daawuda. Omo wonde e Purel Wokka Ɗale Dano Oore. Omo wonde Sammayram Molo Baro. Ɓe ko seɓɓe tigi rigi rigi. E ɓe ene njeyaa e ɓurɓe lollude e tawaaɓe wolde Bilbasi to bannge Konko Buubu Muusaa. Hankadi noon, saayi sahaa fof wooda ko awluɓe meɗen ɓe njaltini e worɓe tawanooɓe ndeen. Waɗi noon ko kamɓe ngonnoo koye, kamɓe ngonnoo noppi, kamɓe ngonnoo hakkillaaji yimɓe meɗen ndeen. Hankadi ni ko ɓe kaalata ko ene waawi yoga heen waawa waɗteede hakkille. Wan noon sukaaɓe awluɓe jooni ɓe ko jannguɓe, ko wittuɓe, ko winndooɓe, ko naamndiiɓe, kadi ene njogii ɗo ƴoogi tawa koko fina tawa ɗo galleeji mumen ɗo. Won yoga ko ɓe kaalata ene waawi teskinde, hay sinndo noon alay sago ko welnata daarol ko naatta heen, ñamri naatta heen, wela heɗaade, jalnoo, yurminoo, hakkillaaji ngon heen. Ɗum ko capacité, so a yiɗi mbiyen capacité maɓɓe, kamɓe yimɓe meɗen ɓe, capacité maɓɓe pédagogique. Eywa, ene haale heen, ene wiyee heen Jegi Kullal, e Dewa Kullal, e Amar Kullal, e Umar Kullal, e taaniraaɓe Hama Ñaandu, e walla taaniraaɓe Sippire Liɓa Hirsira Ñiiƴe. Ɓeeɗo ko ɓeeɗo ngondunoo ga Konko ga. So en paami, Sammba wondi ko e yimɓe ko ɓuri heen heewde njeyaa kay Fuuta. Konko wondi koye Fuutankooɓe no ngoorunoo. Eey, ko ɓeeɗo, ɗiiɗo konuuji ɗiɗi mbaddi ŋaasa ŋaas, pelɓondiri ɗo Bilbasi ɗo. Koye ceeɗu, pulum, dow wuli, les wuli, waajiiɓe mbiya kammu ŋabbotaako. Conndi molli, sagataaɓe leli. Eey, ene sikka ñande heen ɗum woni boomaare Fuutankooɓe no feewi. E bannda men ɓeeɗo noon ɓe kaalɗen ɗo, ɓeeɗo seɓɓe darjuɓe ɓe kaalɗen ɗo ɓe, ko wone maɓɓe kam artooɓe e daari. Wone maɓɓe ni winndaaɓe e defte ɗe njogiɗen ɗe. Kala e meɗen jannguɗo deftere Ceerno meɗen Njaay Saydu Aamadu Jubbannde Taarih Fuuta, en tawaɓe toon. Ko wayno Mawndu Gaale, ko wayno Fuuy Botaako, Baydi Maham Daawuda, ko wayno Purel Wokka Ɗale, ko wayno Sammayra Moolo. E ɓeeɗo, nde wonnoo e ko sifiiɓe no ɓe ciforii ni, nde wonnoo gooto e maɓɓe fof ñande heen felliti ko ko tiiɗi, waɗi ko tiiɗi, yimɓe ndonkii yejjitde ɓe e wolde Bilbasi nde. Et pourtant, ko gila hitaande 1739. En mbii banndam en ñande heen, awluɓe meɗen ɓe mbiyata ko ɗoon seengo gasi. Enen kam mbiyaten ko ɗoon Fuuta gasi. Ko ɗoon sagataaɓe ngasi. Ene refte heen ni, Ceerno meɗen Njaay Saydu ne refti heen. Allah e hare nde bonde, Allah e sagataaɓe ɓe riddondirde, eɓe mbiya ni wonde caangol yejjangol cifaniimi on ɗo ngol, caangol ngol amen ngol, wonaa ni ngol fotnoo, ko caangel wonnoo. Ko diddondiral sagataaɓe punndi hakkunde ceenal Bilbasi e Foonde, e ittu ni, ittu ni, alaa, alaa, ɓe ndoga to, ɓe kolci pucci. Ɓe mbii ko kañumen ɓeydi yaañude ngol ɗo caangol banndiraaɓe. E haqiiqa, ƴiiƴam heewi, sagataaɓe leliima, koyɗe konu njakkiima, ko fotannoo wonde yeeso Fuutankooɓe heddiima ɗoon. Ene haala, kadi ene ɗamina e nder ndeeɗo hare, poolgu ko Sammba jeyi ɗum. Mi arta. Eeyi, min kam mbiyanmi tan bannda men ko Allah rokki en sutura. E oon sahaa, Kamalenko en tawaaka. Eeyi, sinno eɓe tawanoo, ɓe njantat e daari. Aha. Waɗi noon biyoowo dogata, so faayi ene doga, ƴefta ceenal waɗa e gude tuuba muɗum, kadi ndeen tuuba wona dira, yontaaɓe ndeen. Walla wiyee wonde dog gila mi waraani ma, joomum wiya alaa mi dogata, mi dogata, yontaaɓe njala mi, walla mi dogata, mi fuy booye weendu, ko ɓoornii-mi ko ne yooɗi, janngo e jam oto rewɓe noomankooɓe ɓe njalde mi, joomum yeeya fittaandu muɗum maayde, e ndimaagu hedditoo, daari kedditoo caggal muɗum. Mboɗo yanana, yo Allah reen ko reennoo, yo Allah reen ko reennoo. E ɗiiɗo sahaaji, yo ɗi ngoɗɗito en dey, yo ɗi ngoɗɗito en. So tawii ɗi ngartii, mboɗo yanana, ko wayno farbaaji ɗi nganndumi hannde ɗi, ngollanɗo ko ɓe ngollinoo ko. Eey, ɗum ɗo noon koye coñce darti tan. Holko woni, holko hare nde ko jibini? Nde jibini ene faama ko Samba Fooli. Ene faama ko Samba Fooli. O fooli noon e hare he. Yontaaɓe Fuutankooɓe, harbiyankooɓe mumen, e ko njoginoo e état-major uji heddiima ɗoon, ɗo wolde Bilbasi ɗo. Kono noon to laamu to ɗiggaani. Waɗi noon, Samba maayaani e hare he, gaañaaki heen. Konko Boob Muusa maayaani e hare he, gaañaaki heen. E kamɓe ɓee ɗoo worɓe fulɓe yaalalɓe e galleeji maɓɓe, alaa limtaaɓe heen kam ko yalta, ene waɗi maayɓe haa heewi e to banngeeji maɓɓe, kono kam kamɓe ɓee ɗoo ɗiɗo, Alla suuriiɓe e hare he, ɓe maayaani heen, ɓe ngaañaaki heen. Kono laamu ngu ɓe cippirta e dow majjum ngu, hay nde Samba Fooli nde, Fuutankooɓe njaɓaani mo. Eey, Fuutankooɓe njaɓaani mo. Waɗi noon, mi arta. Waɗi noon tan ko ene waawi tawa e ngaddiin no addir ni. Fuutankooɓe ɗum waati deeƴde hakkillaaji mumen. Hay sinndo noon o gañ, o jooɗii, o foole hare he. Hay so o jooɗiima, jonnde makko feewaani. Mawɗo meɗen biyeteeɗo Kan Abdul Karim, mo keewɗen ɗo haalde haala muɗum, wan noon ene winndi deftere, en kaali, en ndefti heen no feewi, no feewi. Ko pooɗondiral laamu e sahaa deeniyankooɓe e reedu Fuuta, hitaande 1710 haa hitaande 1743. Kanko mawɗo meɗen Kan Abdul Karim wonɗo haalata e deftere makko, o wi Samba laamiima seeɗa, kono ne waawi taw wonaa laamu ñiimngu. O laamiima caggal nde hare nde gasi nde, haa hitaande 1743. Hay sinndo noon, laamu ngu wonaa laamu, wonaa oɗo gartugol makko e laamu, wonaa ko mantini tigi rigi. Wan noon Fuutankooɓe pecciima, ƴiiƴam heewi, leydi presque boni, safalɓe naati, tuubakooɓe naati, e gooto heen fof ene yiɗa soñde ko aawno. Safalɓe won ko ɗamina rokkeede, tuubakooɓe won ko ɗamini heɓde. Firti ko laamu Samba ngu ɗo, so tawii woodii o jooɗiima, o jooɗodii ko yimɓe ɓe ngannduɗaa ko wonaa Fuutankooɓe, waɗde jonnde makko feewataa no feewi. Kadi heen ene hawra e oo ɗoon sahaa, hawri koye ñabuuji, hawri koye heegeeji, hawri koye sahaaji bonɗi no feewi, no feewi, no feewi. Dal laamu ngu feewaani. Eey, tuubakooɓe ne profite heen, ene mbaɗa ko mbela, kono dal feewaani tan so Allah, laamu ngu feewaani. Samba noon e wiyde mawɗo meɗen Njaay Saydu Aamadu, felliti woppude laamu hay sinndo fooli. Felliti woppude laamu. O wi wonde dille Samba cakkitte nana ko to wiyetee Dasnde Laana. Dasnde Laana nena hakkunde Kayhayɗi e Beelnaaɓe. Ko ɗoon dille makko cakkitte nana, hare makko sakkittere nde o haɓa e Fuuta. Ko ɗoon o feri, o yehi, o fayi to Ɓunndu, walla kam to wiyetee Jamweli, tawa toon woni koye Ɓunndu. Ko toon ɓe cakkiti nande mo haa hitaande 1757. E ko ɓuri raɓɓiɗde, ko ɓuri wonde tonngol, ko ɗum ɗo woni wolde Bilbasi. Caggal makko noon, kanko Samba, nde o woppi laamu, walla nde hankadi o faami jonnde makko feewaani, o woni e ɓoodirde jam jam. Konko Buubu Muusa e ɓiɓɓe baamumen, e ko gaa ngonnoo. Anndi Konko eɓe mbiya wonnoo ko hedde beeli Lugge to, ga dow amen ga, bannge Muritani ga, hedde Fori. Kanko Samba ɗo sakkitii ɗo, o jooɗiima ɗo Jiinge ɗo, ɗum ko kolangal o ga bannge Muritani e hedde rewo Jowol to nder Fori. Kono no ɓe mbii wonde hare nde ɓe pelliti haɓde ɗum ga, won yoga e maɓɓe wiiɓe tagi Konko Buubu Muusa ummaade to ara haa ga, haa heɓta ga, yanna hare nde haɓee ga, ko mbele o reena mawɓe e sukaaɓe e rewɓe, oto bone maɓɓe naworde ɗumen. Won wiiɓe noon, kono ko woni haqiiqa ko kam, caggal nde hare nde waɗi, poolgu waɗi, Samba ene wone maale woppude laamu, ko ndeen kanko Konko Buubu Muusa o felliti eggude ga tan, o jooɗoyi to wiyetee Horkaƴere. Hitaande 1743, o felliti kanko Konko Buubu Muusa woppude laamu, o totti ɗum Sule Njaay. Sule Njaay ko kamɓe njiidi baaba. O itti laamu ngu, o totti ɗum. Ɓe mbii kanko hankadi o felliti ruttaade e activité ji goɗɗi. Eey, o felliti ruttaade e liggeyaaji goɗɗi, o felliti ruttaade e jumaaji e jamaaji, haa e wiyde Cheikh Moussa Camara, ɗo sakkitii ɗo ni o wonti ko noddinoowo. Mi arta. E bannda men, ko ɗum woni e jubbannde, ko ɗum woni e jubbannde. Bannda men, ko ɗum woni e jubbannde tan e wolde Bilbasi. Ene waɗi hannde jeewte keewɗe ne mbaɗa heen. Ene waɗi kadi defte keewɗe ne mbaɗa heen. Enen kam, ruttorde meɗen, eɗen njogii duttorɗe tati ɗe njannguɗen, ɗe njogiɗen ɗo, ɗe njiimɗen, ɗe nduttortoɗen e sahaa e sahaa fof. Ruttorde adannde nde ko deftere mawɗo meɗen, jinnaaɗo meɗen, ganndo fuutankooɓe biyeteeɗo Cheikh Moussa Camara. Deftere makko wiyeteende Zuhurul Basatin. Tawa deftere nde, saɗa yiɗi yiide ko kaalaten ɗo ko, njahata ko puɗɗotoɗaa koye hello 110, haa njettoɗaa hello 114. Haala ka Bilbasi o, ceerno men Cheikh Moussa Camara ne haala ɗum e oɗo bannge. Ruttorde meɗen ɗimmiire ko crise politique de succession, crise politique dans la succession des Satigi sur le trône du Fouta Tooro. Tawa waɗi ɗum ko mawɗo meɗen Kan Abdul Karim. Deftere nde o winndunoo nde o yaltata École Normale Supérieure, hitaande o gaynata nde. Nde ɗo deftere kadi ko njaha e hello 91 haa hello 103. Haala ka nan ɗon. Eey. Ruttorde meɗen tammere woni tataɓere ko deftere ceerno meɗen Njaay Saydu Aamadu wiyeteende Jubbannde e Taarih Fuuta. Omo haala kaa ɗo haala wolde Bilbasi e nder nde ɗo deftere. So a yii deftere nde noon, njaha to hello 63 haa hello 68. Banndam men kaa ɗo haala e kan ɗon. E ko ɓuri ko raɓɓiɗde, ko ɗum ɗo wonno jubbannde meɗen enen ne e wolde Bilbasi. Mbimi ko jubbannde e wolde Bilbasi. Ko jubbannde e wolde Bilbasi. Won ko haaletee heen, ko ɓuri heen heewde woni koye coñce taarih, woni camtarle muɗum. Eɗen njogii hannde duttorɗe no feewi, no feewi, no feewi. Jeewte mawɗo meɗen, yo Allah yurmo ɗum, yaafo ɗum, Sali Bugal e ɓiɓɓe muɗum hannde, ko wayno Demmba Salli en e Njoogu en e waaɓe noon. Ko jiidaa kay e jeewte meɗen ɗe mawɗo meɗen, ceerno meɗen Hammee Ly waɗata e YouTube. Ko jiidaa e jeewte batteeɗe no wiyee Laana Yontaaɓe. Ko jiidaa e jeewte goɗɗe hannde, haala Bilbasi ne haalee heen no feewi. Ene waɗi heen tigi rigi, rigi, rigi jumpanɗe. Yo Allah rokku en faamde ko haaletee heen ko, mbele kuutoroɗen ɗum, walla kam nanen ɗum, mbaawen ɗum en faamde, waasa ko jokkondiri e ɗum ɗo, waasa jojjude en e to bannge feŋande. On njaaraama. E kanko Dono Gelaajeeji noon, ene wiyee o maayi ko ɗo wiyetee Jammel Mucci Maaya. Mataw ko caggal nde o ummii Ɓunndu, o arti haa ɗoon. Jammel Mucci Maaya woni ko sara Bakkil ɗo. Ko Jammel Mucci Maaya wiyetee. Ene wiyee ko ɗoon o joom makko hefti fittaandu makko. Kono wonaa e wolde. O maayaani e wolde kanko. Mawɗo meɗen Umar Kan wi e Samba haɓaama 55 hare. Alaa heen ɗo ene haara mbuubu yalte makko. Ko pooloowo tan. Alaa ɗo meeɗi fooleede kanko. Kono noon e baawɗe Allah, ko Allah adde mo ko ñaw mum tawa ummorii mo ko to bannge noppi. Noppi muusooji nanngi e hoore he. Kadi ene waɗi e oon sahaa, ceerno meɗen Abdoulaye Diagne anndi ko kaalanmi ɗo ko deftere wootere ene wiyanoo Afrique Histoire, ko périodique, way kono journal ni nde yaltanno ɗo nde njanngannoɗen nde. Min ko mi gonnooɗo heen abonné ni, mboɗo jokkondirnoo heen. E won yoga e numéroji ceerno meɗen, ceerno Umar Kan ne haali heen no feewi, no feewi. Kadi ko haali heen ko ni ko binndi jooɗiiɗi IFAN. Kala e meɗen yaaɓe toon ma taw ɗum ɗoon. Ɗum noon, tawa kanko o ɓulni ɗum ko to bannge coñce darti, woni la tradition orale de l'histoire. Eyi, haala ka e ka laaɓi ceerno, kadi binndi ɗi ene keewi seeɗa. Muhimmu ko jokkondire Samba ko ni. So tawi ene jojji, so tawi ene jojji tan, ngarten e Samba seeɗa. Kadi tawa ko kaalaten ɗo ko to bannge iwdi makko, kanko Samba, o wuurde e baam makko. O laamiima, kadi omo ɗacci iwdi. Omo ɗacci iwdi. Omo ɗacci iwdi. Sikka o sanki ko hitaande 1757. Firti ko o dañi, o wuuri, o wuuri kam haqqe ko noon. Voilà. So tawi ene jojji, ma en ndutto ɗo e deftere ceerno meɗen Njaay Saydu Aamadu, tuugnoɗen e wittooji muɗum, mbele kaalanen ɗo banndiraaɓe meɗen ɓe, ɓe ndañaani ɓe janngude, walla ɓe njiyaani deftere nde, walla ɓe keɗaaki jeewte ɗe. Mbaawen ɗo reftande ɓe seeɗa ko feewti e iwdi Samba. Samba ne woppi iwdi noon, ko pullo jaalalo. O wonaa ceɗɗo. Kanko ko pullo jaalalo. Ɓe liggondiri noon e seɓɓe gila e ummo ɗo ummii ɗo haa yettii ɗo, ko kamɓe seɓɓe koliyaaɓe ngondi, kamɓe seɓɓe wuurankooɓe ngondi. Ɓe njoƴƴinii laamu, mballiiɓe joƴƴinde, ɗoftiiɓe gila ɗo fuɗɗa haa ɗo worta. Mi arta. Ene waɗi, eɗen ciftora tan, enen kam, yoga e men ne ciftora jeewte, yo Allah yurmo ɗum, yaafo mum, yaafo ɗum, Teen Yuusuf Gey waɗatno e radio Mauritanie, yewtere nde wiyetenoo ko Hanki Men. E nder yoga e jeewte makko, walla won heen e jeewte, min kam mboɗo heɗinoo ɗum e oon sahaa, mi yejjitii tan hitaande nde ko wonnoo, kono min kam, min hooram mi heɗinooma ɗum. O heɓiino yewtere makko wiyde wonde Samba ene ɗacci ko ummee muɗum ɓeen, ƴeewetee ko hedde Saŋe Loobaali en feewde Ar en to Gidima. Ɗum kam, en keɗiima ɗum. E ko wonaa ɗum ko, ceerno meɗen Njaay Saydu Aamadu waɗi heen wittooji e deftere makko wiyeteende Jubbannde Taarih Fuuta nde. So a dañii deftere nde, nde winndaa koye Pulaar, so a udditii nde, ma taw njahaa to hello 59 haa 61, ko haala iwdi Sammba tan haaletee heen. Kanko ne, ceerno men Njaay Saydu Aamadu e tuugnaade e wittooji muɗum, ko nii o wiyi. O wiyi ko Sammba Gelaajeeji ene woppi. O woppi ko ɓiɗɗo gorko ene wiyee Koli Sammba. Koli Sammba o, kañum dañi Abdul Koli. Koli Sammba Gelaajeeji dañi Abdul Koli. Abdul Koli dañi biyeteeɗo Sire Abdul. Eey, Sire Abdul o dañi biyeteeɗo Gaysiri Sire. Gaysiri Sire dañi Sira Gaysiri e Diyya Gaysiri. Sira Gaysiri o, kañum dañi biyeteeɗo Jaanga Sule, Pennda Sule, Njaay Sule, Gunne Sule, Sire Sule e Abdul Sule. O wi bammum ɓeen wiyetee ko Sule Bookar Sire Sawa Njaay. Mi arta. O wi ko Sammba Gelaajeeji ene woppi. O woppi ko ɓiɗɗo gorko ene wiyee Koli Sammba. Koli Sammba o, kañum dañi Abdul Koli. Koli Sammba Gelaajeeji dañi Abdul Koli. Abdul Koli dañi biyeteeɗo Sire Abdul. Eey, Sire Abdul o dañi biyeteeɗo Gaysiri Sire. Gaysiri Sire dañi Sira Gaysiri e Diyya Gaysiri. Sira Gaysiri o, kañum dañi biyeteeɗo Jaanga Sule, Pennda Sule, Njaay Sule, Gunne Sule, Sire Sule e Abdul Sule. O wi bammum ɓeen wiyetee ko Sule Bookar Sire Sawa Njaay. Mi arta. Eey, so tawii ko Jaanga Sule o, Jaanga Sule dañi ko biyeteeɗo Diyya Mammadu e Pennda Mammadu. Ɓee ɗoo bammum en wiyetee ko Mammadu Jegeri. Kanko Jaanga Sule o, o ruttitii, o dañci biyeteeɗo Bookar Gelaajo, Buubu Gelaajo, Bakkaar Gelaajo e Sire Gelaajo. Ɓee ɗoo bammum en wiyetee ko Gelaajo Buubu Saaboy, tawa ɓe ngoni ko Bedenki. Biyeteeɗo Njaay Sule o dañi ko Haymuudu Bayla, Kode Bayla, Siibe Bayla e Abdul Bayla. Ɓee ɗoo njooɗii ko to wiyetee Haawre. Eey, so tawii ko biyeteeɗo Sire Sule o, o dañi ko biyeteeɗo Mammadu Sire, Diyye Sire, Usmaan Sire. Ɓe ngummi ko e Sire Sule o. So tawii ko biyeteeɗo Pennda Sule, Pennda Sule o, kanko dañi ko Njaay Pennda, Aminata Pennda e Sala Pennda. So en ngartii e Gunne Sule o, jibini ko Juulde Jaaje, Sire Jaaje, Pennda Jaaje, Njaay Jaaje. Ɓeeɗo bammum en wiyetee ko Jaaje Jegeri. So tawii ko Abdul Sule, Abdul Sule o dañi ko Mammadu Abdul, Sire Abdul, Samba Abdul e Loobaali Abdul. Ɓeeɗo haaleteeɓe ɗo ɓe, e tuugnaade e ɗii ɗo wittooji ɗi mawɓe meɗen mbaɗi, so tawii en njokkitii wittooji maɓɓe ɗi enen koye meɗen, e ma en nganndu so tawii en njehii e nokkuuji cifaaɗi ɗo ɗi, ma en taw toon tigi rigi rigi ummiiɓe Samba Gilaajeeji e iwdi muɗum. Paamen noon, kaalaten ɗo ko hitaande, gila hitaande 1700 et quelque. Ene waawi wooda ko majji walla wooda ko majjina, eɗen nganndi ɗum enen. Kono muhimmu, ko iwee e Samba ne woodi. Ene moƴƴunoo ni, ɗii ɗo listiiji ngooɗo asko ngo gasata. Ene moƴƴunoo ni kañum ene koye mumen mbele mbaawa wallitde Fuutankooɓe ɓe, wooda ɗo gooto e mumen feeñi, tawa ene waawi tugganaade en gila ɗo muɗum ɗo haa yettoo ɗo Samba ɗo, walla tuggude e Samba ɗo haa yettoo ɗo muɗum ɗo, mbele hakkillaaji meɗen mbaawa deeƴde. E haqiiqa, bannda men, oɗon njarloo, oɗon njaafoo, oɗon njarloo, bannda men, oɗon njaafoo daartol e pinal Fulɓe. Allah jaaraama, on njaaraama. Allah jaaraama, on njaaraama. Ɗum ɗo ko jubbannde e wolde Bilbasi, tawa ene jokkondiri e jeewte ɗe mbaɗannoɗen ko feewde e laamu deeniyankooɓe. Ko heddii heen ko, ko ndiwɗen heen ko, walla ko njumpuɗen heen ko, mballondiren heen, mballondiren heen, ko peelelaagal tan. Minen min ngondi. Haqiiqa o ko to mooɗon to woni. Kala ko ngannduɗon ne walla en heen mbele jiiɓtude ko jiiɓi ko, bannda men. Bisimilla mon, on njaaraama.